Assalamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaawu, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaawu, on njaafaama to bannge men ga. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle men WhatsApp har daande men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. Sikki alaa, ene heedi to kaɓirɗe to, to bannge hello YouTube, Saydou Abouba. Denndaangal jeewte baɗteeɗe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe. So tawii a naati hello YouTube, a waɗi Weltaare TV, ma yii toon natal ene waɗi tenngaade. Tenngaade nde heen bannge ene winnda HSA, heen bannge ene winnda Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa. Ko ɗum woni mantoode Weltaare ɓiɓɓe fulɓe. Ma heɗo jeewte ɗe no njiɗirɗaa ni, taw aan ni a jeyaaka e Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, walla ni aɗa jeyaa e Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, kono noon jeewte ɗe ɓenniriima, mumtiima e téléphone maaɗa. So a naati toon, ma heɗo ɗum no njiɗirɗaa ni. So o sahaa heedi haqqillaaji minen e keeɗo ko mbiyeten jolngo miijooji walla mbiyen toɓɓere nganumma, moni kala noon ko dimo e miijo mum. Toɓɓere men nganumma hannde ko ni sifori, ko joom wuro gooto. Joom wuro o noon ko laamɗo kisɗo, cattuɗo, bonɗo e sukaaɓe. O yiɗaa yiide sukaaɓe ni e gite makko. Sahaa fof noon o ƴeewa ko amnotaako tan, o wiya sukaaɓe wuro ngo ma mbaɗa. O holli laamu tan, ƴaggungo mo ƴaggi laamu, o hisi laamu no feewi. Kadi yimɓe ne kuli mo haa ko ɗoon waawi haaɗde. O ƴeewa huunde tan ko satti waɗde. O wiya hannde ma sukaaɓe ɓe ndawa, mbaɗana mo ɗum ɗoon. So mbaɗaani tan ko wela fof o waɗa e mumen. Jooni noon wuro ngo ene waɗi mawɓe nayeeɓe nan ɗoon. Mawɓe nayeeɓe. So tawii o wiya mo waɗa ɗum sukaaɓe ɓe tan, mawɓe nayeeɓe ɓe fof ndenda ngara, njana e makko, mbaajoo mo walla njenna mo walla kaala e makko ko weli ɗumen, kanko noon alaa ko waawi e mumen. Noon tan o woori e sukaaɓe wuro ngo. Sahaa fof ko nodduɗo réunion, wooda ko haali. O wiya sukaaɓe ɓe hannde njimmi ko ndawon ngaddoyon nanngam o walla mbaɗon nanngam o walla ngollonon mi nanngam o. Ko kisɗo laamu sanne. E jooni noon haa waɗi sahaa gooto tan o aande sukaaɓe ɓe. O yiɗi hankadi ne tan waɗde sukaaɓe ɓe ko amnotaako walla leptude ɗumen lepte kisɗe. O wi sukaaɓe ɓe moni kala so yehi yo war mawɗo muɗum. Kedde haala ka no moƴƴi. Moni kala so yehi yo war nayeejo muɗum. Sabu o fewjanat ɓe feere tan, so fewjanii ɓe feere tan, so ɓe njehi kala koɗɗo to mawɗo muɗum tan, mawɗo muɗum hokka ɗum feere. So ari tan, so haalanii mo feere nde mawɗo mum hokki ɗum nde tan, he tan kala mo o ronka dañde no haaliri walla force ɗumen no mbaɗiri ko yiɗi ko. Ewa, njaafoɗon, hoddu ndu ñifi. Nden noon o wi sukaaɓe ɓe jaaɗo fof yo war mawɗo muɗum. Ewa, nden o yi ɓe njehi tan, mawɗo mo ɓe kawri fof tan ɓe mbara ɗum. Sukaaɓe ɓe ne mataw ne kanum en ne ngona yimɓe firtuɓe, ngona yimɓe ƴoƴɓe, walla ngona joom haqqillaaji. Haɓe ngari noon e mawɗo nayeejo gooto. Ɓe mbi mo, ɓe calmini mo. O wi ko woni? Ɓe mbi mo, minen dey, laamɗo wi yo min mbar mawɓe e wuro ngo. O wi tan njaɓɗon. Laamɗo wi yon mbar mawɓe wuro tan njaɓɗon. Naatɗon e wuro oɗon mbara mawɓe. I ɗum hol ko njogorɗon dañde heen? Onon noon no nganndaa ko mbaɗɗon ko. Oɗo laamɗo won ko yiɗi waɗde on, walla taw yiɗi ko likkitde on, onon ne. Kala nde o wari mawɓe wuro ngo o gayni, ngannde ko onon o reftinte heen. Min noon mboɗo jogii feere. Nde jogiimi son njaɓi. Mboɗo ñaagii on mbaason warde mi. Nawon kam wooda to cuuɗoyɗon kam. So tawi o noddi on, o wi hokki on, wonko hokki on service yon mbaɗ. So ndonkani ngande service o ngaron, mi haalan on holno mbaɗirton. Ɓe ndondi nayel tan, ɓe nawi ɗum wuro wongo woɗɗungo, ɓe ngoppoyi ɗum toon. Ɓe ngarti. Laamɗo wi on mbari mawɓe wuro ngo fof haa laaɓi. O wi aha, min mbari. Ɓe mbi min mbari. O wi jooni oɗon nganndi ko njiɗmi? Ɓe mbi alaa, min ngannda. O wi hakkunde ɗo e asamaan o, mboɗo yiɗi mahano mi ɗon huɓeere. Te yaawa. Ɗo e yontere, e taw on ngari. Ñal hannde ko woni? Ɓe mbi hannde ko ñalawma nanngam. O wi so hannde arti ngaron, oɗon mahanami huɓeere hakkunde ɗo e asmaan o. Kettoɗe haala ka no moƴƴi. Ɓe njalti tan, ɓe ndaarondiri kamɓe sukaaɓe ɓe. Mbi njehen, njehen to nayewel moftoyen ɗen ngel. Ɓe njehi tan, ɓe njehi to mawɗo o. Ɓe njetti, ɓe calmini mawɗo nayeejo o. O wi kori ko jam? Mbi ko jam ɓolo. E laamɗo dey hannde dawri koko mawni. Wi yo min mahan ɗum huɓeere hakkunde ɗo e asmaan o. Taw huɓeere nde memata leydi. O wi aha, ko noon o wi on. O wi so ngare mi hokka on feere. So on njehi mbiyo e mo, ngadde kocce tan pikkuuji mon e peeluuji mooɗon e kaɓirɗe mooɗon. Ngaron mbiyon aha min ngari. So wi puɗɗoɗe min mbi, min mbiya, mbiyon mo min njiɗi ko ndiidana min huɓeere nde to haaɗata e no fotata. Yo o diidan noon, so o diidi diidol ngol haa gasi huɓeere nde to haaɗata e plan o haa gasi, ma on mahan. Tan ɓe njiyan, ɓe njehi tan ɓe payi to laamɗo to. Ñalawma mo ɓe kaalduno e makko o. Ɓe njetti tan, o wi aha on ngari? Ɓe mbi min ngari, min ngari ko maɗo. O wi bisimilla, puɗɗoɗe mahe. Ɓe mbi ala, minen noon min njiɗi ko ndiidana min plan huɓeere nde, huɓeere yo nde to haaɗata, to tuggata e to haaɗata, ndiidana min diidol ngol haa para. Sa diidani min diidol ngol haa pari, min ngona e asde. Laamɗo on ndaari ɓe, ndaari ɓe, ndaari ɓe, ndaari ɓe, ndaari ɓe. Wi onon mbiɗon on mbari, on mbari mawɓe ɓe fof. Ɓe mbi min mbari mawɓe ɓe fof. Wi nde ɗo feere ko mawɗo tan foti hokkude on nde ɗo feere. Ko mawɗo nayeejo tan foti hokkude on nde ɗo feere. Sabu fulɓe ene mbiya, cukalel ŋabba ronka yiide, mawɗo lelo yiya. Ɗum ɗo noon ko mawɗo leliiɗo holli hokki on nde ɗo feere. Baasi ala. Njehe, on njaaraama. Banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, Allah danndi ɓe e oɗo laamɗo. Laamɗo o hankadi ne nden hokkaama nde ɗo feere, ɓe kaali ɗum tan. Laamɗo o ma taw ɓernde waaci ɗum hankadi ne, yo woppu sukaaɓe ɓe, yo wonde mumen, ƴeew, eto wuurdude mumen nguurndam moƴƴam. Banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗo haala ka woni. Mbate aan sa laamiima yimɓe tan, koko mbelaɗa fof mbatta e mumen. Mbate aan sa laamiima yimɓe, a wiyaama tan ko aan woni mawɗo wuro, walla ko aan woni mawɗo galle, walla ko aan woni mawɗo leydi. Ko fewniti ma fof tan, sene moƴƴi, so moƴƴaani, mbate ko ɗum poɗɗa waɗde. Sene jaabe ko onon jaaboto. Onon laamaaɓe, mbaten laamɗo kala ko wi on mbattan, sene moƴƴi moƴƴaani, on njahat mbaɗon. Onon laamaaɓe, so laamɗo wi on yon mbaɗ huunde, mbate sene moƴƴi moƴƴaani, on njahat tan mbaɗon. Mbate so tawi laamɗo wi njehe mbare mawɓe mon, mbate oɗon poti yaade mbaron mawɓe mon. Mbate wona laamɗo nannga on tan wara on woppa mawɓe mon, ɓurani on warde on, warde mawɓe moɗon. Banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, so tawi wonko weñi e haala he, wona ɗum wonno sago men. So wonko feewi en noon, koto Allah to. Allah ko peewɗo peewnoowo, yo hollu en laawol peewal, o rewna en heen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke, njaafoɗon. Yo Allah hollu en ñande wonde, njaafoɗon noon musique o diƴƴi.